assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande kadi eɗen janga ko wiyete eeko. Allah wallino on jangguinama a no masirte e nder ba. Allah wallino on jangguinama I no masirte e nder ba. Hande kadi eɗen ƴetta o eɗen nannamo e nder baahe tawde tan Allah wallinoma a faamino baa o a faamino I o kadi maayi kadi o ɓura foftindema kala nde pinɗa aɗa yiya jangde nde ene ɓeydo weeɓandema. Jangde ko ɗum nafata ñande fof nde pinɗa aɗa janga aɗa ɓeydo famde ɗum woni jangde. Wadde onon winoɓe jiyata hay batte ɓe onon jeeyi ngoɗo heblo wadde kebloɗe ƴette kuɗi mon e carnet ji mon garan kadi janggen binden mbañirɗen mbawen. Noon mo ganduɗa a suwato nadde hen walla jiɗɗo nadde hen ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya jahata ko YouTube binda Dental Dine TV. Dental nani dow to Dine lesga TV. Dental Dine TV bindata jiyangal mbaɗa abonné naata tawa toon ko janginno ko adi hande ha yetti hande fof noon to moftanima ko an jeeyi janga mbawa. Aɗa wallina noon ya wat ballal ma e jingere ma so Orange Money so Wave so Orange Money so Western Union Mono Garam waɗa hen jingere ma e wallere ma mbawa wallu rendo ngo no jangiri. Wodi ko jangowo e ballowo jangoɓe wadde an sa jangowo jangu a jangani waɗi hen ballal ma ngara ene walla min mbawa janginde. Ami jiiɗi janginde kono son ballani min nomin jangguinde min ganat. Ɗum noon wadde onon nanɓe haala ɓe jaɓɓe haala ɓe mbaɗe hen oɗon gandi kam jangde nde ɓooyi wona hande. Gila 16 4e mois 2016 ɓooyata 16 arta 4e mois 2026 keɓon duuɓi 10 on ji en jaltani ngoɗo heblo. Nde wonno ngoɗo heblo kala mo heblakingo andu wawata jangude saka janginde. Jangde kala nde mbawɗa jangude eto wawde limto mbawa hijjo mbawa rindinde ɗeɗo tati sa wawiɗe ko ɗo mbiyetaɗa jangu. Ay jangu o ko ɗum ɗo heɓato hagayna hankadi gona jangi yanke gonta windi yanke. Sa wawi tan limto a wawi hijjo a wawi rindinde hankadi a jeeyama e windoɓe hankadi a jeeyama e jangoɓe saabu kala ko janga winda a jangat kala ko winda a jangat. Hankadi noon ɗum saabi gila nden min kam mi jaɓani yaltude ngal ɗo damal kala keblaɗo wawi hankadi deftere nde hippiti foof jangat. So Qur'ana ma jangu so Arab ma jangu kala hen ko jiiɗa jangude hebla mum waɗama limto hijjo rendingol. Ɗum sa wawi ɗum kala ceerno mo jaaɗa jiɗɗa ko jokkude jangde hankkadi a dañi damal dawɗa ha jangoya. Ɗum noon wadde ƴetten kuɗi men e carnet ji men ɓallinen ƴetten windande men janggen mbawen mbañirɗen. Bisimillah naten jangde. Hande ko oɗo mawɗo tan woodi e jangde Pular ko ni wayata. Oɗo goto woodi e jangde Pular tokoso. O tan woodi e porgal Pular wadde mi anda woodi ko mawɗo woodi ko tokoso woodi ko pooɗo. Ɗo tan gaynanmi hankadi mi yalti e gandal majjere mi wonti e nder gandal kala ɗo mawɗo winda komi jangowo kala nde jiɗmi windude mawɗo komi bindowo. Ɗum ɗo ko tokoso kala ɗo tokoso winda komi jangowo kadi kala nde jiɗmi windude tokoso ko ni windirte.
ɗo ko e poɗɗo mi anda ko ni e fuɗirte somi fawi fodde ko ni puɗiranmi gasi wadde mi anda ko ɗum woni e mawɗo ɗo woni e tokoso ko ɗo woni e poɗɗo oɗo baa mo jangunomi mi anda o waylaki ha joni oɗo baa tokoso mo jangunomi mi anda waylaki ha joni baa mawɗo ni tan wayata baa tokoso ni tan wayata wadde ko masɗe ɗe natata hen wayla baa kono wona baana waylo ko masɗe mbaylata alkulal wadde alkulal ngal ɗo ko baa wiyete ngal ɗo ko ɓaa wiyete wadde somi nanni hen ɗeɗo jiya waylo waylo waɗa ay ɗo baa o waylaki holko nannumi hen ko e tan ɓeydumi hen kimmi be wadde mi ittino a mi itti i o mbattumi ɗon ko e tan mbimi be wadde mi faami wayli baa o ko e o wadde ɗo ko be o fooɗani ɗo pooɗanmi mi wiya bee ɗo mi wiya ebb ɗo mi wiya ebb ɗo mi wiya bebb ɗo mi wiya beeb gasi ɗo jangete hakkunde baa to nanna e ɗo haaɗi tawde andi ɗo e o adi tawde andi ɗo e o woni yeeso ɗo andi ko e o woni caggal ɗo andi ko e o lumbi gasi ni masirte kala alkulal wadde ganden ko ɗo woni be paamen ɗum jangin ɗum bindin ɗum ko ɗo wiyete bee jangin ɗum mbawen ɗum cetten ɗon so gasi noon puɗɗi arde ebb ebb ayde ɗo kadi jangen ebb ha mbawen ɗum bindin ɗum puɗɗen fodde mbiyen ebb jangin ɗum mbawen ɗum binden ɗum sen gayri garen bebb jangin bebb bebb ha mbawen bebb binden bebb wonan kadi en gonti gando bebb sen gayri garen pooɗen mbiyen beeb en pooɗi en gandini fuɗirte ƴetten kuɗol men e karɗe men binden beeb janggen ɗum mbawen ɗum wonan kadi en gonti anduɓe beeb wadde ko ɗo tan woni e mawɗo ko ni wayata kala nde jiimi ko wayni mi anda ko e mawɗo so wayi ni mi anda ko e tokoso woni ɗon so wayi ni mi anda ko e tokoso woni ɗon kasi hankkadi maskalam e ko jangate maskal e ko ni foti ala to ala ga so gasi baa e hewde ko ni foti ko baa mawɗo woodi e baa tokoso gasi ɗum ɗo jangate baa masɗe ɗe noon mbaylata alkulal ngal joni noon ɗo wonti be hande natti wonde baa natti wonde bii wonti holɗum be ɗo fooɗani kono ko ni foɗirte teskede e poɗɗo mbaɗɗa hen wadde mbiya be ay ɗo en pooɗani no mbiɗen ebb ko gotal mbaɗɗen hen kono ɗo ko ɗiɗi mbaɗɗen ko poɗgal wadde pooɗen mbiyen ebb ay ɗo ko bebb ko nder hakkude maskal ngal ko less woni nder woni wadde mbiyen bebb en pooɗani wadde mbasen fodde mbiyen bebb bebb ɗo maskal ngal hakkude ɗo ene fooɗi o seɗen janga ɗum pooɗen mbiyen beeb ay beeb gasi ɗo sa ɗiggini ɗo andu kala ko jangete e baa masiraɗo e gasi ko ni foti hankkadi a wawi ɗo a andi ɗo a yalti e majjere ɗo joni noon ngara jangen hami nana mi haala e mawɗo a yiɗi woni ɗo somi wi e tokoso a yiɗi woni ɗo somi wi e poɗɗo andi ndena nde anda ɗum nde so windama yiyata ɗum kono ngal alluwal joni a watti yiide ngal a watti yiide alluwal a to baaɗo a watti yiide alluwal i to baaɗo
hande ngal ɗo alluwal ne kangal woni e no e masirte e nder baahe wadde andi e mawɗo e tokoso e poɗɗo ba mawɗo ba tokoso ngara masa ummora bange ma nano paya ñaamo mbiya be ngara pooɗa mbiya be ɗon gasi ngara mbiya ebb pooɗa mbiya eb gasi ko rewi hen bebb ngara pooɗa beeb kala alkulal woodi ko fooɗani e ko fooɗi gasi kala jangde ko noon foti wooda ko fooɗi wooda ko fooɗani wooda ko siddi e ko siddani ɗo tan teskude ma wonata e galle jangde alkulal ma woni wasa fodde walla ngal fooɗa walla ngal sidda walla ngal wasa siddude adi ardi ɗo tan famata gila woɗɗude jangde wadde noon jangen ɗo ko e mawɗo ɗo ko e tokoso ɗo ko e poɗɗo gasi ɗo noon ko ba mawɗo ɗo ko ba tokoso wadde hankkadi en jalti e majjere baa onon ɓe jiyata bindi ɓe waɓana am ɓe ni ngoɗo mon heblo son gaynigo tan on mbattat jangude on mbattat windude inchallahu taala hoto keppe hoto kañuɗe jaaɓe jalede e yawede wiye ɗum ka jangganoma janguitama hoto gonde ɗe ɓen onon gondeɗe koye mon ha gandon e mawɗo ha gandon e tokoso ha gandon e poɗɗo gasi ɓe wiɓe ɗum janggama janguitama haajuma ala e maɓɓe kamɓe ɓe keblama haɓe mbawi jangude ɓe mbawi windude hankkadi aɓene janga aɓene binda onne ka keso a yiyata bindol no am ni jangu mbawa jangu tan mbawa annene ɗo woni e mawɗo ko ɗo woni e tokoso ko ɗo woni e poɗɗo ganda ba oɗo ko ni wano waylaki mawɗo makko ni wayata ɗo ha aduna gasa ko ni ba mawɗo wayata ɗo ha aduna gasa ko ni ba tokoso wayata hankkadi a andi ba mawɗo a andi ba tokoso a sirti nde majjere on saha noon garana ɗo masɗe ma ko ɗo masata ɗo mbiya be ɗo gasi a andi fooɗani a fooɗi ko heddi haybate a andi be fooɗani a andi be fooɗi gasi ngara eb tawde andi eb fooɗani ganda eb fooɗi gasi on saha noon garana beb fooɗani garana beeb pooɗa gasi hankkadi a andi be eb beb beeb ndeɗo winde nde wotere sa wawinde ma windu hen ko heewi a tinani kono noon mo anda onon ɓe ganduɗa jiyata bindi waɓene am ɓe yiɗɓe jangude ɓe bisimilla mon ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ko jiɗɗo min kaldata ngara jaha YouTube ma binda dental dina tv ngara naata mbaɗa abonné on saha kala ko jangguinono ko adi hande hayetti hande nan to moftanima ƴetta jangga mbawa ko an jeeyi mbawa jangga ko an mbawa ko an kutoroɗa naftoroɗa hatta noon aɗa yamira oɗo numéro annene aɗa walle ƴeto wallude walloɓeɓe ha mballuma no ballirtuma waɗ 00 221 117 o nani 117 906 14 81 mbaɗa hen ballal ma mbaɗa hen jinguere ma anne min ganduma ganda min holno min gandirtuma min jiiya jungo ma ene naati e posma ene naati ɗo wiyete weefɗo walla ɗo wiyete Orange Money ɗo walla Western Monogram neldamin noddamin oɗo numéro kalanamin komin kaari gonɗo nokku kaari jangowo hen kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen
aɗa wawa hen ko hen jeeɗa anne waɗa hen kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen nunɗu aɗa janga hen nunɗu wadde waɗi hen ballal ma fodde ma hoto yaw seeɗa ma o so rindi humta haaju gonɗo ga o ko haaju men ko golle men Dental Dina TV nani a jiɗo nadde o ɗum ɗabata jiyangal mbaɗa abonné wona jangiyanke ballal ma rewaɗo yetto min yayalinani mbaɗa hen yetto ngara nata WhatsApp to ngara kala inde ma yettode ma ko min kaari waɗi hen ballam saabi Allah mbeɗa ñaagui Allah ɗeɗo golle yoɗe jaaru yeeso wadde windande men tataɓire nani windande men tataɓire nde nani windande men tataɓire nani ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon e mawɗo mbañirɗon e tokoso mbañirɗon e poɗɗo mbañirɗon ba mawɗo mbañirɗon ba tokoso garon mbañirɗon be fooɗani be fooɗi garon mbañirɗon eb fooɗani eb fooɗi garon eb ɗo ko beb beeb ɗum tan mbimi hande ya jangu janga ɗum ɗo hande mbawa ɗum ɗo hande ceerta ndeɗo majjere hande Allah wallima a hollama alluwal baa no masirte e nder baa a hollama alluwal i no masirte e nder baa hande a hollama alluwal e no natirte e nder baa windanema tataɓere nde ko ɗo janginma heddi ko an heddi anne gadda ballal ma e jinguere ma e duuso ma e galle golle soko so mbi on jarama jokke golle ya taw oɗon gadda ko e jokkire golle ko jokkirte golle ko jungo tan e poos mbaɗon Orange Money walla Wave websere min Monogram garon ballo haymo janggani hen o waɗi hen ballal ma no min mbawita janngude wona a duusi jangde a walli jangde kadi a ruusi jangde ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam